Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ena wayno ko ɗo ngaccirnoɗen alkulal faangal. Jooni mbaɗen ndaani yenne, momten ɗum ɗo yenne, ngaccen masɗe ɗe ndeeƴa. Ay, en ngistii ɗum ɗo. Ngaren noon, mbaylen ɗo, alkulal kesal naata. Hannde njanngaten ko gaa mawɗo. Ay, gaa mawɗo ko nii wayata. Tokooso o waya ni. Gasi. Paamiɗon de, ko ɗo noon, oɗo gaa noon, njiɗɗon masde. Ƴetton A o, I, E, O, U o naata heen. A, I, E, O, U naata heen. Wadde mbaɗen ni, ayi, en keɓi ga, en keɓi gi, en keɓi ge, en keɓi go, en keɓi gu, en pooɗaani. Ngaren ga, pooɗen, no mbiyeten, gaa, gii, gee, goo. Ay, ɗo mbiyen guu. Gasi. Ngaren, mbeñciten. Ƴetten ɗo a ado, ag, ig, eg, og, gug. Gasi, en pooɗaani. Ngaren pooɗoyen. Mbiyen aak, iik, eek, ook, uuk. Gasi. Ɗo kadi gasi. Ngaren lomben. No mbiyeten? Gak. Ngaren ɗo, mbiyen gik. Njehen haa ɗo, mbiyen gek. Njehen haa ɗo, mbiyen gok. Njehen haa ɗo, mbiyen guk. Ɗo fooɗaani. Ngaren pooɗen mo. Mbiyen gaak, gaak, gaak. Ɗo wona giik, giik. Ɗo ara wona geek. Ayde, ɗo wona gook. Ay, ɗo wona guuk. Ɓurti. Guuk. Gasi. Alkulal ga ko janngetee heen e heewde ko nii foti. Ay, so a waawi tan jaŋde baande, a waawi ɓa, a waawi ca, a waawi da, a waawi ɗa, a waawi fa, hankadi jaŋde ma ñande fof ɓeydata yaawde. Ko ɗon tan woni sirru jaŋde nde. Jaŋde hoto hay gooto fuunte heen. So a waawaa limto, a waawaa hijjo, anndu jaŋde ma suwaa taw. Kala jaŋde ko hijjo e limto waawi ɗum nawde. So ɓorii, ngarta piya daaɗe arta. Kono ɗon ɗa waawaa limto hijjo, ko ɗum o sawa en tampa heen, ɗum woni sirru jaŋde. Wadde hannde ko ga jannguɗen, ngaren njanngen, mbaɗen ni. Ɗo woni ga mawɗo, ga tokooso. Ɗum ɗo masirte ko fooƴaani ko. Ɗum ɗo masirte ko fooɗata ko. Gasi, ɗum ɗo wiyetee masɗe, ɗum ɗo kala ko janngetee ma naata heen janngo. Wadde ga, gi, ge, go, gu, ɗo fooɗaani. Gaa, gii, Gee, goo, guu, gasi en pooɗi. Ngaren ɗo, mbaylen. Ag, ig, eg, og, ug, gasi. Ngaren pooɗen. Aak, iik, eek, ook, uuk. Ɗo timmi. Ngaren lommen. Gak, pooɗen. Gaak, gik, giik, gek, geek, gok, gook, guk, guuk. Gasi timmi. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañotoɗon janngon ɗigga. Ko janngetee e ga gasi, ene winnda ko heewi, so a faamii ko haalaa ko. Alkulal gootal, a jannginaama ɗum, a hollaama no ngal masirtee, fuɗɗoode haa wortoode. Ɗo ko janngetee e ga fof so heewi ɗo haaɗi. Ɗum nanngata mbaawa ɗum ɗo, hankadi wona yalti e majjere ga. Kala ko ɗo ga winnda, ko haala e ga a winndaani, ɗo woni janngaaki, ɗo woni waawaaki. Jaŋde ko noon wayi. So yehi haa gasi noon, mbaɗta yiɗde aɗa haala, aɗa winnda. Ko alkulal tan addi haala ka, ko jiɗɗa haalde ko, ngadda ngila, ngadda ngilto, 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 ndenndina, mbaɗa ɗum haala, ni foti. Haa no jiɗa naatde heen o, keso o, numéro nan ɗoon, ngara naata, lewru ko 400, naatire ko 100, naata, njoɓa, naata, njannga, a yiɗa. A wawi tan ya ar njannga, mbaawa ma hay huunde. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañoto janngon ɗigga. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah ngondir e bool. Njawo salam.